Rajim. Naam. Innama yastajibu, ay noototo noddaandu ma fewde limanaaku. Naam. Alladina, ko ɓeen, yasma'una, ɓe ene nana nanɗe paamgol tesko. Naam. Kono wal mawta, maayɓe kay hono keefeero. Naam. Ɓeen kay yab'athuhumullahu, Allah ene wuurtina ɓe to laakara. Humma ilayhi, ko fewde makko kanko Allah, yurja'una, ɓe nduttete Allah yoɓa ɓe golle maɓɓe. Naam. Wa qaalu, heefereeɓe Makka mbi, lawla nuzzila alayhi ayatun. Holko haɗi jippine e Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam haawninde? Naam. Min rabbihi, ummoraade e joom makko, hono no masalan ngelooba jipporino e Annabi Saalihu, e hono no sawru jipporino e Annabi Muusa, hono no lahal jipporino e Annabi Iisa. Qul, wiiɓe, inna Allaha, Allah kay, qaadirun, ene hattani kay, ala an yunazzila, naam, nde o jippinta ayatan haawninde hono no ɓe njiɗiri ni. Walakinna, ko woni tan, aktharahum, ko heewi e maɓɓe, la ya'lamuna, ngannda so tawi jarabi, so tawi huunde nde jippiima ko jarabi wonande ɓe, si ɓe njeddi ko ɓe halketeeɓe. Wa ma min, sabu so a wi huunde yo ar, so tawi ari aɗa jaɓa, so huunde nde ari a jaɓaani a halkete. Naam. Wa ma min dabbatin. A faami dey? Naam. O wi, alaa daaba yo daaba mo ene yaha fil ardi e leydi. Naam. Wala ta'irin. Alaa ndiwru yo ndiwru yatiiru ndi ene weeya e weeyo. Naam. Bi janahihi, weeyra bibje muɗum, illa umamun amsalukum, so wonaa ko leƴƴi yeru mon. Eyyo. Onon yimɓe ɓe no mbaɗon ni, ko noon tan kañum en ne mbayi. Ko tagooje no tagira ɗon ni. Naam. Ko wuurneteeɓe no nguurnirta ni. Eyyo. Kala ndiwri ndi njiyata ko leñol. Naam. Allah noon arsikinta ɗum. Eyyo. Allah wi, ma farratna, min ngoppaani, fil kitaabi, e lawhul mahfuz. Naam. Min shay'in, huunde. Alaa ko woni e huunde e lawhul mahfuz, naam, ko min mbindaani. Eyyo. Alaa, ɗum alaa. Ma farratna fil kitaabi min shay. Eyyo. Min mbelsindaaki e lawhul mahfuz. Naam. Min shay'in, e huunde ko min mbindaani. Eyyo. Aha, mina sheyɗaani. Naam. Ene reena ko alluwal deenangal e seyɗaane. Ene reena e wayleede, ene reena e wostiteede. Wiyaama noon lawhul mahfuuzu, ko masalan, a nani ko menkelde kaŋŋe piir daneejo. Naam. Woni ko dow asamaan jeeɗiɗi juuteeki mum. Eyyo. Ko hakkunde asamaan e leydi no foti toowde ni, ko noon juuteeki alluwal ngal foti. Naam. Njaajeki ko hakkunde funnaange e hirnaange. Eyyo. Aha, so tawi Allah ma am, a nani, fa haysu urida bil kitaabi lawhil mahfuuzi fal umumu zahirun. Naam. Eyi, so tawi noon o wuuri, a nani, o nani. So tawi noon o muuyi heen ko kitaabu mahfuuz, ɗum kam hankadi feeñi. Fa inna fihi tibyanu kulli shay'in ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun. Eyyo. O wi, naam, so tawi ko wi ma farratna fil kitaabi, kitaabi o ko lawhul mahfuuz. Naam. Tawi ko ɗum o faanditi. Eyyo. Ɗum kam hankadi feeñi tan. Sabu ene lawhul mahfuuzu kala huunde. Naam. Ko woni e ko wonata e ko jogori wonde. Eyyo. Ko woni e ko wonata e ko jogori wonde. Ma kana, naam, wa ma yakunu, wa ma huwa ka'in. Eyyo. Ma kana ko woni, naam, wa ma yakunu e ko wonata, wa ma huwa ka'in e ko jogori wonde fof nana e lawhul mahfuuz. Eyyo. Wa qila al muradu bil kitabi al Qur'an. Ko Allah wi, o wi kadi ma farratna fil kitabi. Naam. O wi wiya wonde Allah muuyɗo ko Qur'an. Eyyo. Aha, Allah muuyɗo ko Qur'ana, alaa ko woni e aduna. Naam. Ko min mbaɗaani e nder Qur'an. Eyyo. Wa alayhi fal muradu bi qawlihi ma farratna fil kitabi min shay'in. Naam. Ay yahtaju ilayhi al khalqu fi umurihim. Kala ko tagoore nde ene harjina e alhaaliiji mumen. Naam. Min ngoppaani nana e nder mayre. Eyyo. Faami de? A faami? Ɗo o wi so tawi ko ɗum, o wi ko ɗum woni maana o. Ceernaajo gonɗo Kahayɗi biyeteeɗo Ceerno Tijaani o, o wi ceernon caggal maayo kon mbi ma farratna fil kitabi min shay'in. Eywa, ko Qur'aana, wona Qur'aana, o wi mbino fof feni. I, kanko noon, mbimi mufassiru o de haali lawhul mahfuuz, kono haali kadi Qur'aana kadi. Mataw kanko no fenata, wadde o enta yimɓe ɓe. Mataw kay Ceerno Tijaani daɗaani baɗɗo oɗo tafsir o kam, mataw walla? Ko ɓaar o kanko, Allah kanko daɗi mo. Yeddude huunde welaani. Yedda, kaalta tan kono paamirɗa, kono hoto yedda. Woni Allah wi ma farratna, min belsindaaki, fil kitaabi, e lawhul mahfuuz. Naam. Min shay'in, e huunde, walla masalan kitaabu Qur'aana o, ko min mbindaani heen. Ila summa refti ila rabbihim ko fewde e joom maɓɓe yuhsharuna ɓe ndenndinte e ñaawe hakkunde maɓɓe. Allah wiya kadi mumante won kono kadi ndenta. Masalan anani dey joftodira kala heen pettunogel gongel yofto. Kala heen kawnugel gongel yofto. Caggal ɗum Allah wiya ɓe kunu turaban gonte leydi. Ɓe gonta leydi. Allah wi walladina kazzabu ɓen ɓe ganduɗa ko fennuɓe bi ayatina e Qur'ana amen. Summun o wi ɓen ko faaɗuɓe nanata ko wiyete nanɗe jaɓgol. Wo bukumun keɓe mumɗuɓe ɓe gonta haal ko wiyete goonga. Fi dhulumati ɓeɗo koye keferu tan gonata. Man yasha illahu yudlilhu kala ma Allah haaji majjinde ɗum majjina ɗum. Ma Allah haaji majjinde fof yudlilhu majjina ɗum. Wa man yasha mo haaji fewnude. Allah wi yaj'alhu o waɗa on ala siraɗin e lawol mustaqimin poccingol. Mo Allah muy fewnude fof o waɗa ɗum e lawol poccingol. Allah wi qul wi an Muhammad wi makkanaɓe. Ara'aytum kabre kam in atakum so tawi ari e mon azabullahi lebte Allah e aduna he. Aw atatkumu sa'atu walla darga are moɗon. Ene betti a ghayrallahi beele koko wona Allah tan wona noddoton. Ha, so tawi aɗa are, a darga darima e ma a tinani. E beele aɗa nodda ko wona Allah? Ene nodda. So lebte ngare maɗa holmo noddata? So laana waɗi soya, aɗa jogori yoolade, holmo mbiyata o Allah? In kuntum sadiqina, tawde oɗon gomɗi mbiɗon ko wona Allah no woodi. Nodde ɗum, wadde oɗon wawi gonga. Bal iyyahu, ɗaccu ko Allah tan kay tad'una noddoton kala caɗele. On saha fa yakshifu, kanko Allah o hunca ma tad'una ko nodduɗon ilayhi fewde mum, o hunca ɗum. Ko nodduɗon mo fewde mum ko, o itta ɗum. Insha'a, so welama ittude kay. Wa tansawna, ñande hen on goppat ma tushrikuna kala ko nde wonno ɗon ko wona Allah. Wala qad ko gonga arsalna min nelino ila umamin fewde leƴƴi min qablika ko adima. Min nele maɓɓe nelaɓe ɓe penni ɗumen. Fa akhadnahum, min nangiri ɓe bil ba'sa e caɗele. Wa darra e loruji ko wayno masalan ñabbuli. La'allahum, mbeɗe jo kamɓe yimɓe ɓe yatadarra'una ɓe lorlikino. Allah wi min neli e maɓɓe annabaɓe. Min nele maɓɓe seeremɓe ene mbaajoɓe kuule Allah, kuule Allah. Ɓe calo. So ɓe calima ɓe penni seeremɓe ɓe, ɓe penni annabaɓe ɓe. Allah wi min nangira ɓe masalan baase. Aywa, caɗele ngara, sa remi ngesa ma donka soñde. Sa ɗanɗima donka dañde kalis. Wa darra o wurte maɓɓe paliji. Ko wiyete rafiji ngara e maɓɓe. Eɓe njaha dispensaire uji. Allah wi waɗiri noon ko la'allahum, mbele jo kamɓe yimɓe ɓe yatadarra'una eɓe lorlikino. Ɓe natta masalan, eɓe ganda Allah baɗɗo ni o kañum waɗi ni ɓe ñaago mbele ni itta. Ɗum woni sababu o. Kono noon ɓe mbaɗani ɗum de mataw. Paliji de ne keewe yimɓe kono njahani. Gaƴaka Allah li ciftorta Allah ni. Garaɗo pali fof tan fay koto mboƴen. Ha? Miijata ko ko Allah adde mum ɗum. Donkuɗo jawdi, dañde jawdi fof wiya ko ligga. A miijata ko ko Allah adde ma, a won ko mbaɗɗa Allah, tubana Allah. Allah wi falaw, fa anani. Falawla iz ja'ahum ba'suna. Ko haɗi nde are maɓɓe kamɓe yimɓe ɓe nde lepte amen tadarra'u ɓe lorlikino. Ha? Ewa, so tawi jaayi are maɓɓe, caɗele ngara e maɓɓe, ɓe donki dañde jawɗele ɓe ndafama. Ko haɗi ɓe lorlikino? Walakin ko woni qasat qulubuhum. Ɓerɗe maɓɓe njoori, kala ko wiyete limanago natata hen. Wa zayyana lahumu shaytanu, seyɗane suɗani ɓe ma kanu ko ɓe laatino ya'maluna ɓe golla. Falamma nasu, nde ɓe goppi ma zukkiru ko ɓe mbaajora. Bihi e mum ko ɓe mbaajora ko holɗum caɗele ɗe e rafiji ɗi, ɗum woni ko ɓe mbaajora. Paliji garɗe men ɗi, e rafiji garɗe men ɗi, e mayɗele joloje men ɗe, e caɗele joloje men sen jabbi tenke ñaama. En goppi ɗum, en goƴaka, en mbaccoraki, en gandani ko Allah waɗiri noon. Eywa, en tubanani Allah. Allah wi nde ɓe goppi nde, fatahna alayhim. Min mbaɗa ɓe istidraj, ko wayno ɓeynare. Nde ɓe mbaajora rafiji, ɓe mbaccaki. Ɓe mbaajora caɗele, ɓe mbaccaki. Allah wi caggal ɗum, fatahna, min uddita alayhim e maɓɓe, abwaaba damuɗe kulli shay'in kala hunde. Nemaji pop min gaddana ɓe. Toɓa ara ha heewa, ha heewa, ilam ara ha sisa, ha bonna kuɓeje. Toɓa ara ha heewa, huɗo heewa, ilam bonna kuɓeje. Kono ko istidraj. Cikken ko gonɗen e dow mum ko ne moƴƴi. Kono ko ɓeynare, ko captol. Wona a ƴettat liingel ɓurɓaawel mbaɗa e wannde, mbeddoɗa e nder ndiyam. Ɓurɓaawel ngel liingu wona e ŋoɓde ɓurɓaawel, aɗa rewna ɓurɓaawel, liingu ne ene ɓeydo faade heen, haa peewniɗa tan ngakka. Noon neɗɗo waɗete, noon Allah waɗata neɗɗo. O murtinte, o murtin ma, cikka an kadi woni poɗɗa, tan o waɗ ma cafet, cekka jogo ma gootol. Ɗum woni so mi murtinii ɓe, ɓe tuubaani. Fatahna alayhim, min uddita e maɓɓe abwaaba kulli shay'in, dammuɗe kala huunde. Hatta idha farihu, haa ɓe mbeltoro, bima utu, ko ɓe ndokka ko. Haa ɓe mbelto, ɓe murta. Allah wi caggal ɗum, akhadnahum, min nanngira ɓe lepte baghtatan e bettugol. Fa idha hum, so min nanngiri ɓe, lepte ɗe njiyaa ɓe ndeke yo kamɓe, mublisuuna, eɓe pipti kala moƴƴere. Fa qudiya, taƴe daabiru cagle alqawmi yimɓe alladhina no ɓe zalamu, tooññooɓe, min njawlo ɗumen, min kalka ɗumen. Walhamdulillahi, jettooɗe ngoodani Allah, rabbil alamina, jeyɗo binde e wallude nelaaɓe mum e halkude kala saay saay. Qul, wi Makkanaaɓe, ara'aytum, kabre kam, in akhadha Allahu, so tawi Allah nanngi sam'akum, nanɗe mon ɗe, on natti nande, on paaɗi. Wa absarakum, so tawi Allah nanngi gite mon ɗe, on natti yiide. Wa khatama, Allah ombi, ala qulubikum, e ɓerɗe mon, on mbaawa anndude hay dara. Man ilahun, holi fof deweteeɗo, ghayrullahi, mo wona Allah, ya'tikum bihi, mo ene addana on ɗum? So Allah nanngi noppi ma, a natti nande. Allah nanngi gite ma, a natti yiide. Nanngi ɓernde ma, a natti miijaade ko moƴƴi. Hay huunde a anndata. Aɗa jogii gaddoowo ko wona kanko. Man ilahun ghayrullahi ya'tikum bihi? Hol Allah mo wona Allah, mo ene waawa addande mo ɗum? Allah wi, unzur, ndaar, kayfa nusarrifu l-ayati, holno min peññinirta ɗiɗo dalillaaji ngootimpaagu hattan amen. Summa hum, ƴeew kamɓe, yasdifuuna, ɓe ɗuurno, ɓe ngonɗinta. Allah wi, qul, wi ɓe, ara'aytakum, kaalane kam, in ataakum, so tawi are mooɗon, azabullahi, lepte Allah, baghtatan, ene mbetti, aɗa ɗaani a tinaani, aw jahratan, walla ari ene feeñi, ko ñalawma aɗa ndaara, hal yuhlaku, Allah wi halkotaako ɗoon kay, illa al qawmu zalimuna, so wonaa keefer. So lepte ngari, alaa kalkotooɗo so wonaa saay saay. Aha, jamma e ñalawma fof. Hal yuhlaku illa al qawmu zalimun. Halkotaako ɗoon so wonaa yimɓe ɓe ngannduɗaa ko tooñɓe. Ɓen tan. Wa ma nursilul mursalina. Min neldaani nelaaɓe ɓe, illa mubashirina, so wonaa eɓe mbeltinira kala gooŋɗinɗo Allah e naatde aljanna, wa munzirina, eɓe njeertina kala jedduɗo Allah e naatde jeyngol. Faman amana, kala mo gooŋɗini e maɓɓe, wa aslaha, moƴƴini golle mum, fala khawfun alayhim, ɓeen kam kulol alaa e mumen, wala hum, wonaani ɓeen kam, yahzanuna, ene cunoo to laakara. Walladina kazzabu bi ayatina, ɓeen ɓe ngannduɗaa ene penni Qur'aana amen, ɓe yamassuhumul adabu, ɓe lepte ma mem ɗumen. Aha, bima kanu, sabu ko ɓe laati, yafsuquna, ɓe njalta ɗoftaare. Qul, wi ɓe, la aqulu lakum, min mi meeɗaani wiide on ni, indi khazainullahi, alaa ne min mi wiide on noon. Mboɗo jogii magasinaaji yurmeende Allah koye juuɗam ngoni. Mi meeɗaa wiide on noon. Wala a'lamul ghayba, mi meeɗaa wiide on mboɗo anndi ko wirni, taw mi wahayaaka. Wala aqulu lakum, mi meeɗaa wiide on, inni no min malakun, min kay ko mi maleyka. Mi meeɗaa, min kay ko mi neɗɗo. So mbi kam, in anta illa basarun. Min kam mi meeɗaa wiide on ko maleyka ni. Min wala aqulu lakum inni malakun. Min kay wadde ko meeɗaa wiide on noon, saka mbiyon ko mi wi on noon. Onon ngonɗon ko ɓoccooɗe. In attabi'u, min kay mi rewaani, illa ma yuha ilayya, so wonaa ko wahaya feewde am. Qul, wi, hal yastawil a'ma, mbele gumɗo kam ene fotondira wal basiru e jiyoowo? Keefeero e, holi o? Holi aan? Aan ƴeddilno allujo o, deƴƴu walla njaha? Qul hal yastawil a'ma, mbele ene fotondira e keefeero, wal basiru e juulɗo? Afala tatafakkaruna, ko haɗi miijoɗon, nganndon, ngoonɗinon? Wa anzir, hulɓinir bihi Qur'aana, alladhina, no ɓeen, yakhafuna, ɓe ene kula, an yuhsharuna, ndenndinte, ila rabbihim, fewde e joomum en. Laysa lahum, tawa alanaa ɓe, min dunihi, ko wonaa Allah, ɓe nga alanaa ɓe hay huunde ko wonaa Allah, waliyyun, mo ene walla ɓe, wala shafi'un, wonaa mo ene tafana ɓe. La'allahum, mbele joo kamɓe, yattaquna, ɓe kula Allah, ɓe ngoppa ko boni, ɓe mbaɗa ko moƴƴi. A faami ɗo? Aaya garoo o woni sababu muɗum. Innahu, ko woni fii, jaa al Aqra'u bun Haabisi Taymi. Gorko gooto ne wiyee Haabisu Taymi. E Utbata bun Hasan al Fazari. Wa Abbas bun Murdas. Ɓee ɗoo tato. Koy ɓe Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wownanno, mbele eɓe, Nelaaɗo wowondiri e maɓɓe, mbele ɓe njaɓa Allah. Ene wowna ɓe, mbele ɓe njaɓa Allah. Ɓe ngari to Nelaaɗo Allah, fa wajadu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam jalisan. Ɓe tawi annabi o ene jooɗii ma'a nasin min du'afa'il mu'minina. O wonde e huunde e yimɓe ɓe ngannduɗaa ko looɓe to bannge wonde julɓe. To julɓe ɓe ko ɓe looɓe toon. Ko wayno Ammar ibnu Yasir, enen mbiya tan looɗo ko baasɗo. Yani ko waasɓe tan. Wayno Ammar ibnu Yasirin e Suhaybi e Bilali. Ɓeen ɗoon ko miskineeɓe ene njooɗii ɗoon sara Nelaaɗo Allah. Falamma ra'awhum hawlahu, nde ɓe njii ɓee ɗoon e ngoni sara Nelaaɗo Allah, haqqaruhum, ɓe koyni ɓe, ɓe koyi e gite maɓɓe, ɓe mbii ɓe ko waasɓe. Wa qalu ya Rasulallah, law jalasta fi sadril masjidi wa ab'adta anna ha'ula'i wa ra'ihata jibabihim. O wi, ɓe mbii kamɓe heefereeɓe arnooɓe to Nelaaɗo ɓe, ɓe mbii sinno njooɗiɗaa ko hakkunde jumaa to, ngoɗɗitinɗaa hoore ma ɓee ɗoo e henndu westeeji maɓɓe. Sorɓo sorɓo maɓɓe o. Wa kanat alayhim jibabun min suufin, eɓe ɓoornino westeeji teefe. Wa laha ra'ihatun karihatun. Eywa, henndu teefe ndu ene waɗi, masala, a nani de, westeeji teefe ɗi ene mbaɗi henndu ndu ngannduɗaa ko ndu welaani no feewi. Odeur o welaani. Limudawamati lubsiha, sabu duumaade ɓoornagol maɓɓe. Sabu ɓe ngalaa koɗɗi so wanaa ɗum, annde neɗɗo so holi, ɓoornoto wutte haa watta waɗde odeur wana. Ɓe mbii sa yaltiniino ɓee ɗoo, a woɗɗitini ɓeen, jawaabu o kola jalasnaka, ma min njooɗodo e ma. Wa akhadna anka, ko kaalata ko min keɗo. Fa qala annabi ma ana bi ɗaridil mu'minina. Nelaaɗo wi min mi waawaa riddude julɓe. Qalu fa inna nuhibbu an taj'ala lana majlisan tu'rafu bihi al-arabu fadlana. E min njiɗi mbaɗana min jonnde kala aarabeeɓe arɓe ɗo ngannda won ko min ɓuri ɓe. Ngannda ko min yontaaɓe. Mbaɗana min jooɗorde. Fa inna wufudal arab, dente aarabeeɓe ya'tika ne ngara e ma. Aywa, a nani? Fa nastahi an tarana ma'a ha'ula'il a'bud. E min kersa aarabeeɓe arooɓe so tawi ngari yiidude min, e min njooɗodi e ɓee ɗoo maccuɓe. Fa idha nahnu ji'naka, so min ngari e ma tan, fa aqimna anhu anna, fa aqimhum anna, so min ngari e ma umminaaɓe, hamin njooɗo. Fa idha nahnu faragna, so min ngayni ko kaldra e amen ko, ey, faqudu ma'ahum in shi'ta, sa yiɗi njooɗoɗa e maɓɓe. Qala na'am, Nelaaɗo wi jaɓani ɓe ɗum. Qalu faktub alayka bi dhalika kitaban. Nelaaɗo wi addoy letter, addoy, ɓe mbi Nelaaɗo addu kayit mbinda ciññina. Fa utiya bis sahifati, kayit adda, wa da'a Aliyan liyaktuba. O noddi Seydina Aliyu e pour winda tan Jibril telli. Allah wi, wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Aha, hoto ɗum wattu. Tan Nelaaɗo ƴetti kayit o weddi. Nelaaɗo nde weddi kayit o, o noddi min, minen Bilali wi, ko Bilali en kaltata. Bilali en wi, o noddi min, minen en Ammar en, Suhaybu en, Salmanu en, o noddi min, min ngarti. O wi, Allah wi, wala tatrudi alladhina, Allah wi an Muhammadu hoto riddu ɓeen. Yad'una, ɓe ene nodda, rabbahum, joomum, bil ghadati, subaka, wal asiyyi, kikiiɗe. Yuriduna, muuy e dewal he, wajhahu, ko Allah tan, zaati Allah tan, goɗɗum alaa. Ɓe ngalaa hay huunde e haajuuji aduna. Min aghradi dunya wa humul fuqara. Ɓen woni waasɓe. Ɓe ngalaa haaju e aduna hay huunde so wonaa Allah. Ma alayka, Allah wi an Muhammadu, alaa e ma min hisabihim, e hasboore maɓɓe, min shay'in, e huunde. Aywa, nder maɓɓe so moƴƴi, ko Allah anndi, so nder maɓɓe o boni, ko Allah anndi. Wa ma min hisabika, alaa kadi annene Nelaaɗo Allah, hisaba, hasboore ma, alayhim, e maɓɓe, min shay'in, e huunde, fa tatrudahum, saka ndiddaɓe. A alaa droit riddude ɓe. So ɓe moƴƴi ko Allah anndi, so ɓe boni ko Allah anndi. Hol sababu kadi riddira ɓe? Nden sa riddi ɓe, fatakuna, laatoɗa, min adh-dhalimina, koye tooñɓe jeeɗa. Nelaaɗo noddi ɓe, ɓe ngarti. Nelaaɗo wi, salamun aleykum, kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Allah windi e zaati muɗum e yurmeende wonande on. Hankanti noon Nelaaɗo watti jooɗodaade e maɓɓe. So tawi kamɓe Bilali haaltata, o wi Nelaaɗo watti jooɗodaade e amen, so tawi yiɗi ummaade tan ummo woppa min ɗoon. Eywa, caggal ɗum kadi, hayno odur comci amen ɗi mbayi haawnaade ni, heen sajo haaɓa seeɗa, o yaha, Allah kadi jippini aaye, "Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum." Hay so sorɓo sorɓo, muñ tan. Mbi muñ, wonde maɓɓe. O wi mbattumi joddaade maɓɓe. Mbaɗɗon? Marhaba. Mawɗum kay. Eey. Eyyo. Eey, Yalla wajjaani. Yo, min calminama. Min calminama. Min calminama. Min calminama. Arga. O heɓi hanki waare. O heɓino hanki waare. O heɓino waare. O fotaano addude hannde waare. Wa kadhalika, Allah wi ni, fatanna, min jarribori, ba'dahum, yoga maɓɓe, bi ba'din, yoga. Galo ene yawi basɗo, tedduɗo ene yawi pamaro martaba. Allah wi ko kañum waɗi noon. O wi kala tedduɗo ene yawi pamaro martaba, kala basɗo ene yawi galo, ene yawi basɗo. Allah wi ko noon min mbaɗi noon. Fatanna ba'dahum bi ba'din. O wi waɗiri ni, ko liyaqulu, mbele kamɓe alɗuɓe ɓe, walla liyaqulu, mbele kamɓe tedduɓe ɓe, ɓe mbiya, "A haula'i, mbele ɓeeɗo wasɓe, manna Allahu alayhim, Allah moƴƴanta e mumen, min baynina, e jeese amen." Eywa, masalan, Allah moƴƴana ɓe peewal. Eywa, minen min mbasa feewde. So peewal ko goonga wonno, ko minen peewata. Patron ɓe mbiya noon. Mbiya so tawi aljanna ne woodi, so tawi ɗum ne wonno, so tawi ne l'islam ko goonga wonno, minen ngaddotoɓe heen. Wona ɓe wasɓe ngaddoto min heen. So aljanna ne woodi, minen poti naatde, wona ɓe. Ɓe ngona e wiide noon. Omo ngona e haalde ɗiin haalaaji. Allah wi ɓe ɗaay. A walaysa Allahu, mbele wona Allah? Walla alaysa Allahu, mbele wona Allah? Bi a'lama, kañum ɓuri anndude, bi shakirina, e mantoɓe ɗum, fewna ɗumen. Jawaabu mum ko aaha kay. Wa idha ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Wa idha ja'aka alladhina, so tawi ari e ma, nani? Ɓe ngannduɗaa yu'minuna, ene ngoonɗini, bi ayatina, ene ngoonɗina aayeeje amen ɗe. Goonɗinooɓe Qur'aana amen ɓe, so tawi ngari e ma, faqul, wi ɓe, salamun alaykum, kisal Allah yo wone mon. Kataba, ñaawi, rabbukum, joom mon, ala nafsi, e hoore mum, arrahmata, njurum. Annahu, ko woni fii, man amila minkum su'an, kala e mon mo golli ko boni, bi jahalatin, taw ko majjere waɗiri, thumma taaba, caggal ɗum rutti, min ba'dihi, caggal nde waɗi ko boni nde, wa aslaha, moƴƴini golle mum, fa annahu, wal anani on, annani de, hono Allah, fa annahu, no Allah, ghafurun, ko jaafotooɗo mo, rahimun, jurmotooɗo mo. Wa kadhalika, Allah wi ni, no min peññiniri ko haala ko, ni nufassilul ayati, ni min peññinirta aayeeje Qur'aana, haa goonga annde rewe, ko wona goonga woppe, wali tastabina, mbele feeña, sabilu, laawol, al mujrimina, ɓe ngannduɗaa ko bakkodinɓe ɓe, laawol men woppe. Qul, wi, inni, no min, an Muhammadu, wi, nuhitu, min kay mi haɗaama, an a'buda, nde ndewanmi, alladina, no ɓen, tad'una, ɓe ndewoton, min dunillahi, ko wona Allah. Ɓe ndewoton ɓe ngona Allah ɓe, min kay ko mi kaɗaaɗo rewde ɓen. Qul, wi ɓe, la attabi'u, min kay mi rewata, ahwa'akum, belaaɗe mon e ko ndewoton ko. Qad dalaltu, nden noon mi majji, idan, on sahaa so mi rewi ɗum. Wa ma ana, te wal haali wonaani min kay, minal muhtadina, koye feewooɓe njeya. So mi rewi ko ndewoton ko kay mi feewata. Qul, wi ɓe, inni, no min kay, ala bayyinatin, mboɗo e peñƴi, min rabbi, ummaade e joomam. Wa qad kazzabtum bihi, noon onon kam on penni ɗum. Aha, miɗo e goonga. Kono noon onon on peññini, sabu on ndewi ko wona Allah. Ma indi min noon ko mbiyata mi addu ko, alaa ɗo am ɗo, ma tasta'jiluna bihi, ko keñinintoɗon ko. Lepte ɗe mbiyata yo ar, yo ar ɗe. Mi jogaaki, sinno min jogino tan no mi addi cekke jogo on mi fofto. Inil hukmu, wonaani ñaawoore addude ɗum, illa lillahi, so wonaa ko to Allah. Allah o yaqussul haqqa, kanko woni ñaawoowo goonga. Wa huwa, kanko Allah, khayrul fasilina, denndaangal ɓe ene ñaawa Allah ɓuri moƴƴude. Denndaangal mo ene ñaawa Allah ɓuri nunɗude. Qul, wi ɓe, law anna indi, wallahi sinno ene ɗo am ɗo, ma tasta'jiluna bihi, ko keñintoɗon yo ar, yo ar ko, sinno min jogino ɗum. La qudiyal amru, ma ñaawe fi, bayni, hakkunam, wa baynakum, e hakkunde mooɗon. Ay bi an u'ajjilahu lakum. Mi yaacina ɗum wonande on, wa astarihu, mi foofto. Mi maayde ŋerƴe on, mi foofto. Walakinnahu, ko woni noon, huunde nde indallahi, ko to Allah, ko Allah jeyi, wonaa min jeyi. Ɗum noon min muñi tan haa nde Allah addi fof. Wallahu, Allah, a'lamu, kanko ɓuri anndude, bi zalimina, e tooñooɓe. Kanko anndi nde o leptata ɓe. Wa indahu mafatihul ghaybi. Ene ɗo Allah ɗo mafatihu. Ko wayno magasinaaji al ghaybi birniiɗi. Ko wayno laabi jettinooji fewde e gollude ko Allah yiɗi. Ko to Allah woni, la ya'lamuha illa huwa. Gannduɗo ɗum alaa so wonaa Allah. Allah kañum tan anndi magasinaaji yurmeende muɗum. Hay gooto anndaa ɗum. Laawol jettinowol fewde e ɗeen ma gannde. Eywa, ɗe ngannduɗaa ko cokaaɗe birniiɗe. Ɗeen gannde dey, gannduɗo ngol ɗon laawol anndaa, alaa gannduɗo illa huwa, so wonaa Allah. A nani? Laabi jettinooji fewde e ɗeen ma gannde cokaaɗe. Ɗe ngannduɗaa ko birniiɗe. Ɗeen ɗon gannde alaa ganndu ɗum, la ya'lamuha, alaa gannduɗo ɗeen gannde so wonaa Allah. Ɗeen noon ko joyi. Inna Allaha indahu ilmu sa'ati. Allah ene to makko anndude nde darnga daroto. Kala kaalɗo ko nde darnga daroto, Allah fenni ɗum. Fenat, a anndaa. A nani? Wa yunazzilul ghaytha. Allah o anndi, eywa, kanko jippinta toɓo. Alaa gannduɗo nde toɓo arata. Alaa gannduɗo nde baade toɓo poti. Alaa gannduɗo nde toɓo nafoore muɗum tolni so wonaa Allah. Hay gooto anndaa ɗum. Baade toɓo. Toɓo toɓi ko baade sebba nanngam o toɓi. Kaalɗo ɗum fof ko Allah ne fayi ɗum fenaande tan. Kono wonaa goonga. Nde toɓo arata, kaalɗo fof ko Allah ne fayi ɗum fenaande. Météo ji ne kaala kono e pena. Wasa waɗde. Nde wonnoo Allah jaɓataa ɗum. Hol nde toɓo arata? E holno baade poti? E so toɓo toɓi, hol nafoore toɓo ngo? Allah tan anndi. Wa ya'lamu ma fil arhami. Allah tan anndi ko woni e rannga. Mbele ko debbo so woni reedu, Allah anndi. Mbele ko gorel, walla ko dewel, mbele ko malkisengel, walla ko malangel, mbele ko guurowel, walla ko maayowel, Allah tan anndi. Mbiɗon anndi fof feni, Allah tan anndi. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan. Hay fittaandu wooturu anndaa ko jogori dañde janngo. Tuggude subaka fewde 11 heures, aɗa anndi ko dañƴa e ko dañma. Tuggude 11 heures fewde futuro a anndaa. Ko Allah jolni ɗo fof tan, bisimilla. Ko enni ko, ko ma anndi, ko arata ko anndaa. Allah wi kañum gooto anndi. Wa ma tadri nafsun bi madha taksibu gadan. Hay gooto anndaa ko jogori heɓde janngo. La ta'lamu nafsun ma yu'radu laha fil mustaqbal. Fittaandu anndaa ko jogori woni yeeso. Ko anndaa min khayrin aw sharrin wa ghayri zalika. Mbele ko jam wonan ma yeeso walla ko bone? Hay gooto anndaa. O waaji jimoowo gooto wi, "Wa a'lamu ilmal yawmi wal amsi qablahu, walakinni an ilmi ma fi gadi ami." O wi, "Min de mboɗa anndi kam, hannde kam, tuggude subaka haa so naange muti, ɗo naange mutin fof kam mbaɗa anndi. Wa amma janngo, ɗum kam ko mi gumɗo heen. Hanki ne kay ko ɓenni ko mbaɗa anndi. Kono janngo, mi anndaa. Mbaɗa anndi hanki. Mbaɗa anndi ñalawma hannde mo tolnimi o. Eywa, janngo noon Allah anndi." Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ɗee ɗoo geɗe joyi, Allah wi hay gooto anndinaani, kanko tan anndi. Hay gooto anndaa to maayata. Ɗo maayata, Allah tan anndi. Mbele ko oo nokku. Omo anndin ma de, sa yehi artata. Omo anndin ma sa yehi ka maayoowo. Kono anndaa noon ɗo maayata. Aɗana yaha, aɗana yaha ka maayoowo, kono holnde maayata e holto maayata, Allah anndi. Walla ɗo neɗɗo ubbete, Allah tan anndi. Ɗum woni, "Inna Allaha alimun khabirun." Allah ko ganndo, ko kumpitiiɗo. Omo humpitii nderuuji neɗɗo, hono no humpitorii boowal neɗɗo ni. Ɗum woni, "Indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa huwa." Wa ya'lamu, Allah ene anndi, ma fil barri, ko woni e jeeri, gila e kullon e ko woni toon. Allah wi kañum tan anndi. Wal bahari, ko woni e ndiyam, Gila e gure haa e barooɗe, Allah wi kañum tan anndi. Wa ma tasqudu, meeɗaani fukkaade min waraqatin beremre fel, illa ya'lamuha, so wonaa tawa Allah ne anndi. Kala beremre fof caamngo e leydi, Allah ne anndi. Wala habbatin, wonaani gabbel fi zulumatil ardi, e niɓe leydi. Wala ratbin, ngel wonaani keccel. Wala yabisin, ngel wonaani jorngel. Illa fi kitabin, so wonaa ene lawhul mahfuz. Kala ko woni e aduna, nana winda lawhul mahfuz. So ngel hecciɗi, omo anndi. So ngel yoori, omo anndi. So abbere woni njeeɗaɓiiri gawri, omo anndi. Abbere ndiyamiri ɓuri famɗude. So woni njeeɗaɓiiri, Allah ne ndaara. On ne suuɗo. Ya yimde suuma coka, mbiya cuuɗoɓe. Mbiya mi suuɗima Allah, ƴeewa. Ɗum woni illa fi kitabin, so wonaa ene lawhul mahfuz mubinin, ene feññina. Wa huwa alladhi, kanko woni on, yatawaffakum, mo ene wara on billeyli jamma, o tama ruuhuuji mon ɗaano ɗon. Kanko wi kanko woni baɗoowo noon. Wa ya'lamu, omo anndi kadi ma jarahatum, ko paggittoɗon binnahaari e ñalawma. Thumma yab'asukum fihi, ka ñalawma o, o wurtina on heen, o rutta heen ruuhuuji on pinon. Aywa, li yuqda, haa ñaawe, ajalun, lajal, musamman, innangal, haa maayde gasa. On saha haa nguurndam gasa, on saha maaya. Thumma ilayhi, ko e makko, marji'ukum, woni duttogol mon ñalawmal qiyamati. Thumma yunabbi'ukum, o haalana on, bima kuntum, ko laatinoɗon, ta'maluna, oɗon golla. O yoɓa on golle mon. Wa huwa alqahiru, kanko woni poolɗo. Fawqa ibadihi, omo e dow jiyaaɓe makko. Kanko tiimi e denndaangal ko tagi. Kanko woni poolɗo, kanko tiimi e kala ko tagi. Wa yursilu alaykum, omo nela feewde e mooɗon, omo nelda e dow mooɗon hafadatan, maleykaaji ɗi ene ndeena golle mon. Hatta idha jaa ahadakumul mawt, haa so tawi gooto e mon maayde are muɗum, tawaffatuhu, wara ɗum rusuluna, nelaaɓe amen maleykaaji biyaaɗi yo tam fittaandu ma. Wa hum, kanji dey, la yufarriɗuna, ɗi belsindaaki hay huunde, keɗi toppitiiɗi. So ɗi mbiyaama yo ɗi mbaɗ kadi, keɗi mbaɗooji, kanji kadi keɗi mbiya ɗi belsintaako kanji. Hum la yufarriɗuna, ɗi ngonaa belsintooji. Yuqassiruna fima ya'murun, ɓe mbatta ɗum. Ke ɓe mbiya ɓe mbaɗ ko tan ɗi mbaɗat. O wi maleyka, o wi neɗɗo fof maayoowo, o wi maleykaaji jamiraaɗi ɗi yo mbar neɗɗo ɗi, ɗin ne mballondirta koye Azra'ilu. Omo jogii wallooɓe kanko Azra'ilu e ittude fittaandu neɗɗo. O wi maleykaaji ɗi e onngat fittaandu ndu nder ɓanndu ma. Ɗi onnga toon fittaandu ndu halja. Ndu ara haa e goddol, on sahaa maleyka maayde o ittira junngo muɗum. Aha. Kanko woni denndaangal kala ko taga, ñuuñu mettellu e neengu, kala ko Allah tagi ko famɗi heen e ko mawni heen, fof kala ko waɗi fittaandu kanko warata. Fof. So tawi yonti maayde tan ko maleykaaji ɗi ngara onnga fittaandu wona e dogde ɓanndu he haa ndu ara e goddol. Kadi o itta. Faqad warada. Ma min ahli bayti sha'rin wala madarin illa wa malakul mawti yadufu bihim marratayn. O wi kala galle, suudu yo suudu, suudu huɗo, suudu teera, suudu leeɓi, suudu bilaandu, fof kala ko waawi wonde, maleyka maayde ene ara ɗoon ñalawma fof laabi ɗiɗi. Kala galle gonɗo e aduna he, maleyka maayde ne daro ɗoon laabi ɗiɗi ñalawma fof. So yiɗi wona galle, so yiɗi wona galeyel, o arata, omo ndaara. So on mo maayde yonti ɗoon. Wa warada anna dunya kullaha bayna rukbatay malakil mawti. Bayna rukbatay malakil mawti. O wi aduna fof woni ko hakkunde koppi makko kanko Azra'ilu. Aduna o mum das koye koppi makko, no timirta e koppi ma ni, noon no timirta e aduna o. On laaɓaaka. Laaɓaade? No mbaɗa laaɓeede koppi ma ni, noon way laaɓeede aduna o. Wa jami'ul khalaiqi bayna aynayhi. Denndaangal tagooje ɗe fof ngoni koye yeeso makko, koye gite makko ngoni. Ayno hakkunde ɗe, ayno hinere nde woni hakkunde gite ma ni, tagoo nde fof ɗo woni. Omo ndaara. Wa yadahu yablughani al-mashriqi wal maghrib. Juuɗe makko ɗe, funnaange, hirnaange, junngal fof ne yaha hakkunde funnaange, hirnaange, to naange mutata, naange fuɗata. Ɗo wela fof ballo. O maleyka o noon wayi. Wa kullu man nafada ajaluhu ya'rifuhu bi suqudi sahifatin min tahtil arshi alayha ismuhu. O wi kanko Azra'ilu, kala mo Allah haaji maygol muɗum, o jooɗi ɗo, jooɗi ɗo. Kanko Azra'ilu, siis makko mo jooɗi o. Kala mo Allah haaji maygol mum, kayitol ummoto les al arsi, innde neɗɗo o ene winda heen. Tan yana ɗo woni ɗo. O ƴeewa kayitel ngel. On saha o nodda moreeji ɗi, ballooɓe mo ɓe, ɓeen ngara. Njaha mballa mo. Ene ongana mo fittaandu ndu. Ongana mo fittaandu neɗɗo o, haa ara e goddol. On saha o ballo, o itta. O woni hankadi bojji doƴƴa. Feere boni, yo feere boni. Taw on ngannda o ko mayɗo huɓɓoy. Hankadi ngonen e wayde, mbaɗen ko nafata ko noon. Nafata, sinno bojji ne kaɗa neɗɗo mayde kay. Ɗum kay hay gooto maayata. Ɗum kay maaro kaɗa boore tan aan. Haa daña bone tan. Ko aan dañi bone, wonaa kanko mayɗo. Mi dañi bone. Wallahi a haali goonga. Aan tigi dañi bone. Feere ma boni ko aan. Haade kay a saliima yamiroore Allah. Aan tigi feere mum boni. Mayɗo kay feere mum bonaani. So tawi jam tan fofti. Ko aan feere mum boni. Aan biiɗo feeram boni yo. Feeram boni yo. Feere ma boni. Haade a saliima yamiroore Allah. Wallahi feere ma boni. Wallahi yumma ari aan. A annda ko mbaɗɗa ko. Sa haalani ɓe noon, ɓe joomum nawtata heen ko faaro. A faaro. Mi dañi bone mi woyata. A dañi bone kay, woy. Ko a daña bone kay. Ko ɗum kay mbiɗa ara woy. A dañi bone kay, a waɗi feere a dañi bone kay. A fonna deƴƴude kam ƴeewa mbele Allah yaafo ma. Min ko a dañi bone a woyata, woy. Woy. Min de so mi neɗɗo woy, mi ɗaccat tan haa hasta. Woy tan haa kasta. Ma deƴ. Ii, woy tan haa daña bone. Ma deƴ. Sa deƴi tan ma deƴ. Ii, tawi mo ngoyata artata. Kadi baɗɗo ɗum alaa mo mbawɗa e mum. Sinno aɗa anndi to woni, kocca weduru, keɗoya hoore mum. Ii, kono a annda to woni. So welaama kadi fii ma jaace. Alaa mo mbawɗa, aan hoore ma kam so welaama nawma. Ii, ko mbawɗa e makko. Mbele mbiyata feere bonni ɗo waawata mo ɗo. An kay ka ɗaayɗo. Neɗɗo kaɓata ko mo ngannduɗaa oɗon njerondiri seeɗa kam. Hay sinno ko Tyson kam. Aɗa waawi bettude ɗum kam tawa ɗaani piya ɗum sawru kam. Piya kam ɗo ummotaako. Azraïl noon wondi ko. Yiyata ko ni, saka mbetta. Azraïl baɗɗo ɗum, mi haalan kam nelɗo Azraïl o kam. Allah. Azraïl mbiyeɗa aduna fof koye koppi mum woni. Anndi o kam o mbaawa haɓde. Aduna o mum koye koppi Azraïl woni. Oɗo mbaawi haɓde. An kay ka ɗaayɗo. Neɗɗo kay haalda, neɗɗo kay sene sandolinne, sandolinne ko giƴo. Wona morom ma. Allah wona morom hay gooto. Summa ruddu, o wi tagooje ɗe ndutte, ilallahi, fewde Allah, mawlahum, jeyɗo ɓe o, alhaqqi, mo ngannduɗaa ko tabitɗo nunɗal o, mawlahumul haqqi, Allah tabitɗo nunɗal o, yoɓa ɓe. Alaa ko noon, lahul hukmu, Allah tan jeyi ñaawoore siyoore, kala ko wela o waɗat, alaa ko neɗɗo waawi heen. Wo huwa, kanko Allah, asra'u, kanko ɓuri yaawde, alhaasibiina, ɓe ene kasba fof. Kala kasboowo Allah ɓuri ɗum yaawde. Qul, wi aan Muhammad, wi Makkanaaɓe, man yunajjiikum, holi on mo ene danda on, min zulumatil barri, e niɓe jeeri, wal bahri, e maayo. So kulhuli maayo, o so dañi kulhuli jeeri, hol baawɗo dandude mo toon? Ha? Sa dañi problème e nder geeƴi walla e nder maayo, hol beel manga ɗo, so laana yehi hakkunde beel manga yuwi walla laana waɗi toon sooya, hol baawɗo dandude mo ɗoon? An kay, on ne haɓo. So tawi a reppi nannu ma e beel manga, yaha hakkunde to weddo, laana wona e waɗde sooya, nde ɗeega ngara tawa mayde ŋerƴi ma e nder ndiyam. Ande on kay haɓotaako. Allah wi, tad'uunahu, oɗon nodda mo. Tadarru'an, oɗon lollikini, oɗon peññina, e Allah, e Allah. Wa khufyatan, oɗon cuuɗiti nder mon. Ngono no wiide, la in anjaytana, wallahi Allah sa dandi min, min hazihi, e ɗee ɗoo caɗeele, lanakunanna, ma min laato, mina shakirina, koye julɓe min jeyete. Wallahi Allah, sa walli min hamin daɗe o bone hannde, wallahi ma min jaɓ Allah. Ah, rokku aya. Namdo biyetee Aissata Defa. A faami ɗon de? Lanakunanna, ma min laato, mina shakirina, koye julɓe min jeya. Qul, wi, Allahu, Allah de, asra'u. O kangan. Ana wiyama Aissata Defa, mbo mbiya fukku toon. Hi, o annda o nana. Hi. Ya oɗo, ko oɗo yummiraaɗo. Allah boni ma weeɓi. Qul, wiiɓe, Allahu, Allah kay, yunajjikum minha. Allah woni dandoowo wone bone beel manga. Wa min kulli karbin, e kala sunnu keɓɗo ma, Allah dandan ma. Summa antum, refti onon noon, tushrikuuna, oɗon ndenndinay Allah ko wonaa Allah. Aha, mbiya, wallahi sinno hannde nde laana ka yuwi naane de, wallahi sinno wonaa kaari ne waawi ndiyam walli kam. Yimɓe baawɗe ndewi yoltaako, an ka gaɗa en. An ka danduma ko Allah. Walla sinno wona Aliou Sy hannde. Allah wattan ko mo waawi ndiyam, o nanngimi. Walla sinno wona mi maayanno. An ka ɗayɗo. I Aliou Sy kadi yoolo. O waawani, so baawɗo ndiyam koye ɓuri yaawde yoolade. An ka kangal. Mbiyata ko Allah. Mbiyata ko Allah danduma. Sanno wona Allah, mi maayanno de. Sababu noon ko Aliou Sy. Eeyi, kono ko Allah kay. An Aliou Sy fof Allah. Qul, wiiɓe, huwal qadiru, kanko woni kattanɗo. So on ndeppi, on mbii oɗon, so on keɓoyi dow, on mbatti, on murti. A sikki han anndi haada daɗi tan, a tacci ndiyam tan a daɗi. Allah wii, omo hattani ala an yab'asa aleykum. Omo hattani neldude e dow mooɗon azaban lepte min fawqikum. Lepte ɗe ngiwra on dow. So welaama kay kaaƴe toɓa e mooɗon ɗo keɓɗon dow ɗo. Mbele so a tacci beel ma nga, a heɓi leydi njoorndi. Mbele so Allah welaama waawa warde mo toon. Mbele so toɓe ma toɓe kaaƴe ko mbawɗa e makko. Aw min tahti arjulikum, walla les koyɗe mon leydi ndi ŋaaɓo naaton nder ko mbawɗon heen. Aw yulbisakum, walla o jillondira on siya'an, ko on pelle luutondirɗe sagooji. O jillondira on kaɓon, goo fof ko sago mum jogii. O yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din, yoga mon meenna yoga. O yuziqa, Allah meenna, ba'dakum yoga mon, ba'sa caɗeele ba'din yoga. O renndina on kaɓon, ɓe piya ɓe, ɓe piya ɓe, mbele o waawa waɗde noon. Sa heɓoyi dow, o totta o jaasi, o totta o jaasi, ngonon e haɓde. Mbele Allah waawa waɗde ɗum? Unzur, Allah wi, ndaar, kayfa nusarrifu, holno min peññinirta al ayati, dalillaaji ngootimpaagu hattan amen. La'allahum, mbele jo kamɓe, yafqahuuna, ɓe paama ko ngone dow mum, ko ɓe ngannda ko fenaande. Wa kazzaba bihi, fenni Qur'aana o, qawmuka, yimɓe ma. Wa huwa, Qur'aana o noon, al haqqu, ko goonga. Qul, wi ɓe, lastu aleykum, min noon mi laataaki e dow mon, bi wakiilin, ko mi wakiilu, fa ujaazikum, saka mi yoɓa on, alaa. Min mi wona wakiilu. Innama ana munzirun, min ko mi jeertinoowo on so on njaɓi. Wa amrukum ilallahi, ko heddi ko, ko to Allah woni, ko Allah jeyi ɗum. Li kulli naba'in, ene woodani kala khabaru, mustaqarrun, ñiiɓirde. Anani de lepte en walla goɗɗum en, ko Allah jeyi. Wa sawfa ta'lamuna, mo on nganndu ɗum ɗon noon. Wa idha ra'ayta alladhina, so tawi a yii ɓeen, yakhuduna, ɓe ene njumpa, fi ayatina, e Qur'aana amen, ene njalkita. Allah wi, fa a'rid anhum, ɗuurno ɓe. Sa tawi yimɓe ene bonnita, anani de moƴƴere, ene bonnita ko moƴƴi, ko ene bonnita Cheikh Tidiane, ene bonnita waliyaaɓe, ene bonnita sarifaaɓe, ene bonnita seeremɓe, ene bonnita juulɓe. A tawi ɓeen, fa a'rid anhum, ɗuurno ɓe. Oto joddo e maɓɓe de. Ya haaju ma, hatta yakhudu, haɓe njumpa, fi hadisin, e yewtere, gayrihi, ko wona nden. So ɓe paati e yewtere wonde, eɓe kaala masalan Maccar en, eɓe kaala Kan Ali Bohar en, eɓe kaala masalan Macky Sall en, paata toon. Njooɗo de, keɗoɗa. So yeddi jedda, ko yeddini heen jedda, ko yeddi ko deƴƴa. Oto joddo e maɓɓe, so tooña moƴƴuɓe de. Wa imma yunsiyannaka shaytanu. So tawi seyɗaane yejjitiniima, a jooɗodiima e maɓɓe, a yejjiti, Allah haɗiino mo ɗum. Njooɗiɗa, ciftorɗa. Allah wi, fala taqud ba'da zikra. Hoto jooɗo caggal nde ciftorɗa de. Ummo deyya. Sa yejjiti a jooɗiima, a siftori, girñitu. Hoto jooɗo de. Ba'da zikra ma'al qawmi zalimin, wonde yimɓe tooñooɓe. Hoto jooɗo e maɓɓe de. Ya laawol ma. Nde aaya o jippi, juulɓe ɓe mbi Nelaaɗo Allah, in qumna kullama khadu lam nastati an najlisa fil majlisi wa an nadufa. Ɓe mbi so tawi kala nde ɓe paye haalde ko boni, hoto min jooɗodo e maɓɓe. Sa wi noon, min mbaawa joddaade e maɓɓe juma, sabu eɓe jooɗo juma, ɓe ngona e jalkidde. Min mbaawa joddaade, wanngodaade e maɓɓe suudu Kaaba, sabu emin mbanngodo e maɓɓe, nden taw keefeero haɗaaka wanngaade suudu Kaaba. Allah jippini oɗo aaya garoowo. Allah wi, wa ma alladhina, ala e ɓeen, yattaquna, ɓe ene kula Allah, min hisabihim, e hasboore maɓɓe, so ɓe njumpi e bonande. Tawde aan aɗa huli Allah min shay'in, huunde, sa jooɗodiima e maɓɓe ɗo juma ɗo, eɓe kaala ko boni, aan ala, a dañta bakkaat. Ala. A faami? Walakin ko woni tan, Allah wi ɗum ɗo ko haali ko, zikra ko waazu tan, la'allahum, mbele jo kamɓe waɗooɓe ɗen bonannde, yattaquna, ɓe ndento. Wa zari, woppu, alladhina, ɗo ɓen, ittakhadhu, jogitiiɓe, dinahum, diine mumen, la'iban, ko pijirgol, wa lahawan, ko belaaɗe ene njalkita. Wa gharrathumul hayatud dunya, hoomtiɓe nguurndam aduna, nguurndam aduna hoomtiɓe, eɓe mbaɗa ko ɓe mbela. Allah wi, wa zakkir, waajoro, bihi, Qur'aana, An tubsala, hade anani, hade jebbileede, nafsun fittaandu, bima kasabat, hade halkeede, an tubsala, hade halkeede, anani, hade halkeede nafsun fittaandu, hade fittaandu jebbileede e halkaare, bima kasabat, sabu ko ndu golluno, laysa laha, alanaa ndu, min dunillahi, ko wona Allah, waliyyun, mo ene walla, wala shafi'un, wona mo ene tefana. Wa in ta'dil, kayru fittaandu ndu, hay so ndu sotti yawmal qiyamati kulla adlin, kala cottiigu, so ndu rokki Allah, ñande heen ndu yaafe, Allah wi, la yu'khadhu minha, nanngetaake e mayru, ko ndu sotti ko. Allah wi, ulaa'ika alladhina, ɓe ngoni ɓeen, ubsilu, ɓe ngoni halkiraaɓe, bima kasabu, sabu ko paggiti. Lahum, ne wonde ɓe, sharabun, njalam, min hamimin, e ndiyam ngulɗam, wa azabun, eɓe njogii lepte kadi, alimun, ɗe ngannduɗaa ko musɗe, bima kanu, sabu ko ɓe laatino, yakfuruna, ɓe njedda Allah. Qul, wi ɓe, anad'u, mbele min ndewat, min dunillahi, ko wona Allah, ko ngannduɗaa, ma la yanfa'una, ko nafata min so tawi min ndewi ɗum, wala yadurruna, lorlata min so tawi min ngoppi. A ɗum ɗo wa nuraddu, nde min ndutte, ala aqabina, e cagle amen, ba'da id hadana Allahu, caggal nde Allah fewni min. So tawi min mbaɗi ɗum de, ana de min ndutte e cagle amen, min ngonta heefereɓe, min mbayano. Kalladina, on, istahawathu, mo ngannduɗaa ene jaali ɗum, ene majjini ɗum, ash-shayatinu, seyɗaneeji, fil ardi, e leydi, hayrana, ko bemɗo, annda hay to fayi, lahu ashabun, omo jogii wondiiɓe, yad'unahu, ɓe ene nodda mo, ilal huda, fewde e peewal, ene mbiya mo yo aro lewa laawol peewal, ɓe ngona wiide mo, i'tina, ara amen, i'tina, ara amen, o jaabotaako ɓe, o halki. Aha, qul, wi ɓe, inna hudallahi, ay peewal Allah hono l'islam, huwal huda, ɗum tan woni peewal, wa ma adahu dalalun, kala ko wona peewal Allah, wona l'islam, ɗum wiyetee ko majjere. Majjere noon rewetaake. Ko umirna, min jamira kay ko linuslima, yo min jebbilano li rabbil alamina, jeyɗo binde. Wa an aqimu salata, aywa min mbiya ko ñiiɓe e julde, wattaquhu, yo on kul Allah. Ɗum de min mbiya, o huwa alladhi, ko on woni Allah mo mbiyeɗon en kul o, on dey ilayhi, ko fewde mum, tuhsharuna, ndendintoɗon yawmal qiyamati hasba on. Wa huwa alladhi, kanko woni on, khalaqa samawati wal arda, tagɗo asamaan tagi leydi, bil haqqi, e goonga. Wa yawma yaqulu, ñalawma mo wi huunde kun, won tan, fa yakunu, wona hono yawmal qiyamati. Allah wiya tagoore nde, qumu, ɓe ngummo ɗe, tan fa yaqumu, ɓe ngummo. Allah wi qawluhu, konngol makko ñande hen, al haqqu, ko goonga, ko ko waɗata, firtataako. Wa lahul mulku, kanko jeyi laamu, hay gooto heɓtata e juuɗe makko. Yawma yunfakhu fi suuri, ñalawma mo allaadu ndu wutta hono Asrafiilu, o wutti ñande hen, anndi wonno ñande hen alaa jogiiɗo ɗum, la malikun fihi li ghayrihi, ñande hen laamɗo, a nani? La mulkun fihi li ghayrihi, alaa laamu mo ngannduɗaa ene woni e mum ñande hen so wonaa Allah. Alaa jogiiɗo laamu so wonaa Allah. On woni yawmal qiyamati. Ñalawma mo allaadu ndu wutta. Ñande hen alaa jogiiɗo laamu so wonaa Allah. Kanko Allah o, jogiiɗo laamu o, kanko woni alimul ghaybi, gannduɗo ko wirni. Wa shahadati, kanko woni seediiɗo ko woni e nder aduna. Wa huwa al hakimu, kanko woni ñeeñuɗo e tago makko. Al khabiru, kumpitiiɗo nder no humpitori boowal. Kanko woni Allah. A faami ɗon de? Eyyo. A faami ɗon? O wi, wadkur, jangto, id qala Ibrahimu. Tuma nde baaba Ibrahima o wiyani li abihi, baam makko ne wiya Azara. Wiyama noon, baam makko wiyetee ko Ta'arruhu, Azara ko waccoore. Maryama, to aaya Maryama, Azara aba Ibrahima kana kafiran. O wi baamum Ibrahima wiyama ko keefeero. Huwa noon yuskilu ala ma qalahu almuhaqqiquna. Haqqiqinɓe e ganndal ɓe, ɗum ɗo ene jiɓi e mumen seeɗa. Anna nasaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mahfudan min ash-shirk. Asko nelaaɗo Allah ene reena e keefeeru, keefeeru waawa wonde heen. Falam yasjudu ahadun min abaihi. Hay baam makko kala, tuggude ɗoon haa yetti baaba Adama, tuggude Abdullahi baam makko o, haa yetti baaba Adama, alaa meeɗɗo heen sujjande jalan. Won wiiɓe noon. Won wiiɓe alaa. Ene jentila annoore nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗoon ɗoon e keeci neɗɗo o eggaani, o waawa rewde ko wiyetee jalan ko. So eggi kay ene waawi, o waawi fokkitde. Ɗoon ɗo annoore makko noon ene woni e keeci ma, a rewata ko wonaa Allah. So nde eggi fewti keeci goɗɗo, ene jentila ngona keefeero. Ibrahima ne jentila, nde wone keeci baamu nde taw baabiraaɗo rewata. Nde yalti keeci makko hankanti faate yummiraaɗo, o jokka. Ko wonno e dow mum ko, ene jentila ɗum wona. Ɗum tagi Busayriyu, wa bada lil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u. Wa bada lil wujudi. Feeñani goodal ngal minka, a ummaade ma aan Allah. Aan Allah karimun tedduɗo. Tedduɗo, tedduɗo. Feeñi e goodal ma, minka ummaade ma karimun tedduɗo. Karimu o, min karimin. O yalti koye tedduɗo. Aba'uhu, sabu denndaangal baabiraaɓe makko fof, kurama'u ko tedduɓe. Ko tedduɗo. O ummi koye tedduɓe. Baa makko e fof ko tedduɓe. Haa yetti baaba Adama. Woni nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗum woni no, wa ujiba an zalika bi anna hifdahum min al ishraki ma dama nurul muhammadi fi zuhurihim. Ɗon ɗo masalan annoore nelaaɗo Allah ene keeci joomum, wonta keefeero. Fa idan taqala jaza an yakfura, an yakfuru, so wadde so annoore nde eggi, ene dago joomum wonta keefeero ba'da zalika. Aha. Kadhalika qala mufassir huna, wa hadha ala taslimi anna Adara abuhu, wa ajaba ba'dhum aidan yamna'u anna Adara abuhu, bal kana ammuhu kana kafiran, wa ta'arrukhu abuhu mata fil fatrati, wa lam yusbit sujuduhu li sanamin. Wiyama baam makko Azara kaaleteeɗo o, wona baam makko gongira e gonga, ko baam makko cawndiiɗo. Baam makko haqiqa o wiyete ko ta'arrukhu. On maayi koye fatara, tawa annabi ɓenni, annabi suwa arde. Tabitaani wonde on meeɗi rewde jalan. Wa innama sammahu aba ala adatil arabi, nde wonno ba arabe ɓe mbiyata baaba, cawndiiɗo tan ko baaba kañumen, ko noon mbiyata. A faami ɗon? Allah wi, "Atattakhidhu asnaman alihatan?" Ibrahima hucciti e baamum o, o wi, "Baaba, a jogitto jalaŋeeji ko Allah ɓe aɗa rewa ɗumen. Inni no min de baaba, araka mi yiima wa qawmaka aan e yimɓe ma ɓe. Baaba mi yii on fi dalalin oɗon ngone majjere mubinin feeñde." Ni de baaba Ibrahima wi baamum. O wi, "Baaba, min de mi yii aan a foccaaki. Njiimi ɗo ngonɗaa ɗo wona huunde sirnde de." Lima warada annahu hina nazala min batni ummihi, kanko Ibrahima nde o jibina, ñalawma mo jibina o telli e reedu yumma makko, o tellori, o dari. O dari, o ari komo dari. Andi cukalel kam, jippirgel waɗa waleyde ko bob. Wona, kanko o jibina komo dari. Omo darni koyɗe makko. Omo jibina. Yumma o kay gila nden anda ngel ɗo kam cukalel wona cukalel. Cukalel jibina ngel dari. Ngel kay sirani. Nde ngel jibina nde ngel wi, "La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha." Cukalel ngel wi ni ngol ɗo konngol jibina ngel ñande hen ngel. Ibrahima Khalilullah. Allah wi, "Wa kadhalika ni." No min kolliri Ibrahima wonde baamum ko majjuɗo, wonde yimɓe baamum ko majjuɓe. Ni nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi. Ni min kolliri mo laamanteeri asamaan e laamanteeri leydi, liyastadilla bihi ala wahdaniyatina. Mbele o tindinoro ɗum ngootimpaagu hattan amen. Malakut e mulku, ɓe mbi, woni heen mbi ko gootum tan. Ko mubalagatu tan. Mulku e malakut, way kono wiide raghbu e raghabut, rahbu e rahbut, rahmu e rahmut. Anani ko ɗum tan firti. Fal malakutu wal mulku wahidun. Ɓe mbi mulku e malakut ko gootum tan, ko asamaan tan. Suufiyankooɓe noon ceerndi ɗum. Ɓe mbi mulku wal malakutu, fal mulku ma zahara lana. Tuggude ɗo fewde dow asamaan, ɗum wiyetee mulku. Malakut ko tuggude asamaan fewde dow, ɗum wiyetee malakut. Ɗum suufiyankooɓe mbi. Ka samawatu ma fiha. Ida alimta dhalika fal awla, fal ula baqa'u ala zahir. Lima warada annahu uqima ala sakhratin. Wiyama Ibrahima meeɗino darneede e dow hayre. Wa kushifa lahu ma fi samawati hatta al ars. O huncana ko wone asamaan, haw yi arsi e gite makko, o yi kursi e gite makko, o yi ko wone asamaan e kawniɗe, haw yi masalan anani nokku galle makko aljanna, o yi drapeau ji ne mbeyo. Omo dare hayre e aduna ga. Omo dari ga e hayre, Allah holli mo asamanu jeeɗiɗi ɗi, Allah holli mo arsi, Allah holli mo kursi, Allah holli mo kawniɗi gonɗe e asaman, Allah holli mo galle makko aljanna, ene waye o bar drapeau ji. Allah wi, "Wa ataynahu ajrahu fid dunya." Min dokki mo jobdi makko gila e aduna. O yi. Wa kusifa lahu anil ardi. O huncana leydi hatta nadara ila asfalil ardina, haw yi leydi jeeɗe ɓiri, ha Allah holli mo toon, Allah holli mo ko woni toon ko. Fof o yi. Allah wi min mbaɗiri ni. Ko liyakuna, mbele o laato kanko Ibrahima, minal muqinina, ko yananaɓe ɗum. Joni noon ko cukalel. Falamma janna, ndi ha jamma ari. Andi ha andi Namarus, ɓe o hawri ɓe ko wawɓe koode. Andi en mbi annabi fof nelaɗo, nelete ko yimɓe wawɓe ɗum. Ko nela e dow mum ko, tako ɓen ne mbawi Moussa, nela koye wileɓe. Wileɓe ala ko, on saaha wileɓe ala ko donki wadde. O addi ko ɓe ganduɗa ɓe mbawa, Isa nela e docteur eɓe, watti wurtinde mayɓe. Docteur wawa wurtinde mayɓe dey. Ha? Kanko o nela koye joom koode en. Joom koode en, wawɓe koode, ɓen o nela. Kana yad'u nnasa ila ibadati Namarusa. Ene noddanno yimɓe yo mbar, ngar wona Allah mumen e ndewa ɗumen. Wa kana lahu kuhanun. Kanko Namarusa. Eywa, omo jogii wileeɓe. Omo jogii wileeɓe. Eywa, omo najjamuna, omo jogii joom koode en. Fa qalu lahu innahu yuladu fi baladika hadhihi sana ghulamun yughayyiru dina ahli al-ard. Joom koode en ɓe, waɗooɓe ramliji, piyanumi ramli. Mbi nde hitaande hikka, ma cukalel jibine ɗo e nder leydi he, ngel wonata sababu bonnugol laamu ma. Baynat, bonnat diine leydi ndi fof, cukalel ngel. So ngel mawni, ngel bonnat diine leydi ndi fof. No Firawna wiyano ni. Wa yakunu hilakuka wa zawalu mulkuka ala yadayhi. Kalkogol ma e iwgol ma laamu ma ko juuɗe makko wonata. Sa wawi mbaɗa feere mbaɗa cukalon kon. Fa amara bi zabihi kulli ghulamin. O yamiri kala cukalel yo hirse. Cukalel gorel jibine ngel fof yo hirse. Nde won kon yo ngoppe e nder hitande he. Wa amara bi azli nisa'i anir rijali. O wi gorko fof yo sernde e debbo mum. Worɓe fof yo certu e worɓe, e rewɓe. Wa ja'ala ala kulli asratin rajulan. Kala worɓe 10 ndendine e nokku gooto, garde waɗe ɗon. Yahfazuhum, ne reena ɓe. Fa idha hadatil mar'atu khallu baynahu wa bayna zawjiha, li annahum kanu la yujami'una fil hayd. So tawi debbo fiilima tan, ɓe goppinma e gorko ma, nde wonno eɓe gandi gorko wondata e debbo mum, so ne fiili, kamɓe ɗum, e on sariya ɓe mbaɗanno ɗum kamɓe ne. Fa idha dahurat min al hayd, so debbo o laaɓi tan, ɓe kepta debbo o ɓe jogo. Joni Namruzu yewi ɗum fof. Fa kharaja Namruzu bir rijali fil bariyati wa azlahum anin nisa takhawufan fi dhalika ma sha Allah. Namruzu yalti de dendagal worɓe wuro ngo fof, fandi ɗumen ngulum. Ɓe keɓoy toon. Rewɓe fof yo keɓ bangge, sabu hulde ko Allah haaji ko. Sa huli ko Allah haaji, Allah dannuma. Ardaɗa. Omo huli ko Allah haaji. O wi omo nawa worɓe ɓe pour o ƴeewa somo daɗa. Joni noon, humma badat lahu hajatun ila al madinati. Haaju gooto noon jole makko. Omo dañi haaju ga wuro ga, mataw woppi ga portable makko. Omo yiɗi addanede. O wawa arde alay sago nela. Te falam ya'man alayha ahadan min qawmi illa Azara. Ala mo hooli e yimɓe he, kala mo neli ga, ene andi, omo andi jam fotomo. O hoolake e gooto so wona baamu Ibrahima o. Fa ba'asa ilayhi, o nele muɗum. Fa ahdarahu, on ari tawi mo ɗo woni ɗo. Fa uhdirahu indahu, adda ɗo woni ɗo. Wa qala lahu, wi mo, o wi on, "Inna li ilayka hajatun, mboɗo joge ma haajude. Ahabbu an usika biha." O wi, "Mboɗo yiɗi wasiyade ma haaju o. Walam ab'aska fiha, mi nelirani ma e waaju he noon, e haaju he, illa li thiqati bika, so wona koologolam e ma. Ko addani ko, ko kooliɗo ma tan, ɗum addani mi nelde ma. Fa aqsamtu alayka, mboɗo wonda ɗo ma noon, alla tadnu min ahlika, sa yeehi hoto wonde debbo ma. A nani? Fa qala Azara wi, ana asahu ala dini min zalika. So tawi mi waɗi ɗum yo diinam o bon. So mi waɗi ɗum, diinam e ma o yo bon. Yo Allah bonnu diinam o e ma. So mi waɗi ko mbiɗa ko. Mi ɓallata ko joom suudam o. Fa awsahu bi hajatihi. O haalani baamu Ibrahima haaju makko o. Fa dakhala al madinata, are wuro he naati. Wa qada hajatal maliki, o humti haaju laamɗo o, humma dakhala ala ahli, o fayi galle makko. O salminoyi galle. O tawi ɗon debbo o ronki nanngude hoore makko, o wonde debbo o. Allah waɗi nde o wonde debbo o, debbo o woni reedu. O faati e Namaruusa. Falamma danat wiladatuha, kharajat haribatan makhafata an yattali alayha. Falamma danat wiladatuha, nde yummiraaɗo e hankadi haa ndaari jibinde, kharajat haribatan, dogi yalti. Makhafata an yuttala alayha, sabu hulde hade ƴelliteede e mum. Fa yuqtalu waladuha, ɓiyum ware e dow fuufa. O dogi, o yalti wuro ngo kanko yummiraaɗo. Falamma wada'athu, nde o jibini Ibrahima, ja'alathu fi nahrin yabisin. O ƴetti Ibrahima, o weddi ɗum e caangel ngel alaa ndiyam, joorngel kos. O weddi ɗon Ibrahima. Thumma lafathu fi khirqatin, o waɗi Ibrahima e tekke, o fiili ɗum hen. Wa tarakathu, o woppi ɗum ɗon. O yehi law faati wuro. O jibini cukalel ngel. O ƴeewi tan caangel nan toon e ladde, hedde jalañ en. Tan o fiili Ibrahima tekke tan, o weddi ɗum toon arti. Wiyaama o haalni gorko o, won wiiɓe alaa o haalnani. Wa kanat takhtalifu ilayhi li tanzura ma fa'ala. Wiyaama kanko ba yummiraaɗo o, sahaa e sahaa fof omo ara ɗoon. Omo ƴeewa cukalel ngel mbele maayaani, walla holko ngel woni e dow muɗum. Fa tajiduhu hayyan, ngel o tawa ngel wuuri. Wa huwa yamassu min usbu'in ma'an wa min usbu'in labanan wa min usbu'in samanan wa min usbu'in asalan wa min usbu'in tamran. So ari, o tawa nduɗo feɗeendu hoddaaru ndu, cukalel ngel muyna heen ndiyam, ene yara. Feɗeendu rewndi heen ndu feggere ndu, eywa, muyna heen kosam. Feɗeendu waɗo hakkundeeru ndu, muyna heen nebam. Feɗeendu joofordu ndu, muyna heen njuumri. Feɗeendu joyɓirdu, tamarooje njaltata heen. Cukalel ne wuurdi ni. Wa kana Ibrahimu yushabbu fil yawmi kassahari fi, a nani? Ko cukalel mawnata lewru, ñalawma fof baaba Ibrahima mawna ɗum. Wa fi sahari kassanati, kala ko cukalel mawnata hitaande, omo mawna ɗum nder lewru wooturu. Yawat mawnude. Fa makasa 15 shahran. Ibrahima woni to caangel to fodde lebbi 15. Ene to caangel. Ana dañi duuɓi 15 en kadi. Woni sagata. Qaalu falamma sabba Ibrahima wa huwa fi sarbi. Nde Ibrahima woni masalan sagata, ene to beele, to caangel to, ɗa, hawre yummiraaɗo ari ɗoon, ene ari ƴeewde mo. Qaala li ummihi, o wi yumma ko man rabbi, neene hol joomam? Qaalat yumma o wi ana min woni joome. Qaala neene fa man rabbuka, anne hol joome? Qaalat abuka, bamma woni joomam. Qaala neene fa man rabbu abi, baaba no hol joomum? Qaalat uskut. O wi deƴƴu. Summa rajaat, yummiraaɗo o hooti, faati to wuro to. O haalani joom galle makko. Fa qaalat, o wi yummiraaɗo, o wi joom galle o, ara'ayta al ghulama alladhi kunna nuhaddisu annahu yughayyiru dina ahli al ardi. O wi cukalel ngel kaalaten, wonde ngel ene wayla diine leydi ndi, ko ɓinngel men ngel. Ngel ɗo ko njiimi ɗum ni, ngel faamnaaki hay dara. O haalani ko baabiraaɗo o, hono ko cukalel ngel haalata ko. Fa ataahu abuhu, baa makko are makko. Fa qaala Ibrahimu, Ibrahima wi, ya abata, e baaba, man rabbi, anne baaba hol joomam? Qaala ummuka, baabiraaɗo wi ko yumma woni joome. Qaala baaba, fa man rabbu ummi, neenam ne hol joomum? Qaala ana min woni joomu yumma. Qaala baaba, fa man rabbuka, anne hol joome? Qaala Namaruusa, ko Namaruusa woni joomam, woni joomum, woni joomam min. Qaala baaba, fa man rabbu Namaruusa? Namaruusa ne hol Allah mum? Fa ladamahu ladmatan, baabiraaɗo fii mo hello. Wa qaala lahu uskut, deƴƴu. Tan o deƴƴi. Ɗum woni noon Ibrahima ronki faamde ɗum. Oɗo Allah waɗi tasalsul no feewi. O woni o jeyi o, o jeyi o, o jeyi ɗum ko tasalsul, ɗum heewata ɓurta. E jooni Ibrahima ronki faamde allaaɓe maɓɓe ɓe. Falamma janna, nde yehi haa jamma ari. Ra'a kawkaban, o yii hoodere wiyaama ko Zuhratu. O sooyni ndeen hoodere. Qaala, o wi yimɓe makko ɓe, o wi, "Haada rabbi." So min de, so tawi Allah ne woodi, ko ngaaƴi ɗon ko min kam ɗum ɗo woni joomam. Falamma afala, nde hoodere nde muti, o yii hoodere muti. Qaala, o wi, "Min kay la uhibbul afilina, mi yiɗa Allah ɓe mutooɓe. Allah mutoowo kay ala ko nafata. Mi yiɗa o." Li anna rabba la yajuzu alayhi taghayyiru. O wi Allah dagotaako e mum waylaade wal intiqaali eggude. Ɗum ɗoon mi faamaani ɗum. Falamma ra'al qamara, nde o yii lewru bazigan ene ƴelliti. Qaala, eey, ko jooni njiimi. Haada rabbi, min joomam ari. Falamma afala, nde lewru ndu muti. Qaala, o wi, la in lam yahdini rabbi, so tawi joomam fewnaani mi, tabitini mi e peewal, la akunanna, ma mi laato, minal qawmi, ko yimɓe, addallina, majjuɓe, ko heen jeyeteemi. Falamma ra'a shamsa, nde o yii naange, bazighatan, ene ƴelliti. Qaala, o wi, eeyo, haada rabbi, haada akbaru. O wi, o woni joomam. Te wal haalu, o ɓuri mawnude e lewru, o ɓuri mawnude e hoodere. To bannge naneeri naange, e to bannge njaajeeki naange, ɓuri lewru to aba fur. Jurmu samsi 120 sanatan. Naange njaajeeki mum ene yaarane duuɓi 120. Kama qalahul Ghazali. Won wiiɓe, alaa aduna naange, annaha qadrul ardi 160 marratan. Wiyaama naange ene feccoo aduna laabi 160. Naange ɓuri aduna. Ɗum tagi tuubakooɓe wiide naange dogataa. Nde wonnoo ko huunde so ɓuri huunde yaajde, waawaa dogde huunde. Neɗɗo waawi dogde palaat, ene gasa, juutataa. Naange waawaa dogde. Naange waawaa dogde. Heddii ko ko tuubakooɓe mbiya ko kadi ko fenaande. Wonde leydi yiiloto. Alaa, ɗum kay nden tawno Amérique artii ga ko ɓooyi. Naange waɗi ko ceenuuji. Waɗi ko ceenuuji. Nganndaa naange dogataa, ene haawnii seeɗa. Kadi Allah kadi haali, "Wa samsu tajri li mustaqarrin laha." Ɗo nge woni ɗo, ko ɗo nge dogata. Naange waɗi ko ceenuuji. So ɓee ɗo njontii areede ñalawma tan, ceenuuji ippoo ɗes. Tan ngonen e ñalawma, ngonen e yiide naange. Heddii ɓe ngona e jamma. Wonnoo ɓe jamma ɓe, so njontii yiyonde ñalawma tan, kadi enen ngonten e jamma, kamɓe ngona e ñalawma. Ko nii naange wayi. Naange wirnoto tan. Hatta tawarat bil hijabi. Noon Allah wi wona. O wiyaani nge muta de, o wi ko hatta tawarat. Kono won ɗo wi kadi maghriba shamsi, ƴeew. Mutirde naange. Kono naange mutta. Naange mutta, Ceerno. Alaa. Wirnoto. En nattat yiide nge. Ay, sen natti yiide won yiyooɓe nge. En ƴeew tan. Enen sen jooni, enen jooni sen ngoni ɗo jooni e ñalawma. Ƴeew joom won wonɓe e jamma natti yiide naange ko ɓooyi. Te enen jooni jooni, naange natten yiide ɗum. Ay, sen nganti hay so Dakar tan taw ko naange ne heddi. Enen jooni natti hay so Dakar tan njiyata ko ɓe njiya naange. Walla enen natten yiide naange, taw Amérique woni koye 5 heures. I naange muti. Muti ko ɗo ma ɗo, muti koye gite ma. Ɗum tagi ko koorka. Min so mi ƴetti wutam, dara mi liiri. Hay heedi kam e naange tan mi yarat, mi yiyaani. Ko yoyde naange tan. Mi yiyaani naange mi yarat. I. So tawi tan dara mi heedi kam e naange. Alaa mi taƴat. I naange muti. Naange ɓuri leydi laabi 160. Feccoto aduna. Lewru ko 120, kañum feccoto aduna. Lewru ɓuri aduna laabi 120. Naange ne ɓuri aduna laabi 160. Ɗum tagi naange ɓuri lewru fur. Naange woni ko asamaan nayaɓiijo. Wonaa to woni. Yo Allah sago mawɗo. Eyyo. Ɗum woni falamma afalat. Nde naange nge muti. Qaala, o wi, ya qawmi, yimɓe am, inni no min bari'un, mboɗo hisi, mimma tushrikuuna, ko ndendinton e Allah ko wonaa Allah. Inni no min wajjahtu, mi huccitini wajhi yeesam ngo e dewalam ngal, lilladi, wonande on, faɗara, tagɗo, assamawati, asamaanuji, wal arda, e leydi. Hanifan, mboɗo ooñi fewde diine poociiɗo. Wa ma ana, wonaani min, minal mushrikiina, ko e renndinooɓe Allah ko wonaa Allah. Wa hajjahu, weeñondiri e makko, qawmuhu, yimɓe makko. Ɓe mbi wonde eɓe kulɓinira mo jaleŋeeji ɗi. Ɓe mbi mo, Aan, so a reenaaki jalaŋeeji amen ɗi, allaaɓe amen ɓe kaŋɗin ma daña bone. Eey, ɓe mbii mo noon. Habraama, lamma shabba Ibrahimu wa kabara. Nde Ibrahima sagotini woni mawɗo. Ja'ala Azara yasna'ul asnama. Azara woni e gollude jalaŋeeji, o yuɗi haa ene totta mo. Liyabi'aha, haa o yeeyoya jalaŋeeji. Fa yadhhabu biha, o yaada e jalaŋeeji. Wa yunada, o wona yeeynude e mbeddaaji. Man yashtari, hol coodoowo, ma yadurruhu, ko ene lorla ɗum, wala yanfa'u, ko nafata ɗum. Omo yeeyna kanko jeeyoowo o, giɗa Allah mo ene sooda ko nafata ɗum, giɗa Allah mo ene sooda ko lorlata ɗum. E ɗum ne soode? Ngay sa wi noon kam mi sotta, taade nafata kam kam mi sotta. Ndeke fala yashtariha ahadun, hay gooto soodata lamba. Fa ida bara, so tawi lambi, alayhi, e makko, zahaba biha, o yaada e jalaŋeeji, ila naharin, fewde e caangol ndiyam. Wa daraba fihi ru'usaha, o ƴetta koye, masalan, jalaŋeeji ɗi, o waɗa e nder ndiyam he, o yoola toon. Wa qala laha, o wiya jalaŋeeji, ushrubi, yar, yar, cekke jogo ma. Istihza'an bi qawmihi, sabu jalkidde yimɓe makko. Yimɓe ɓe noon, hatta ida fasa fihim istihza'uhu, haa nganndi haa, masalan, jalkitgol makko ngol yaaji e wuro he fof. Kanko de omo jalkita allaaɓe men ɓe. Ɓe mbi mo noon, sa woppaani ɗum, ma ɓe kaŋɗine. Qaala, o wi ɓe, atuhajjuni, on mbeññondirto e am, fillahi, e ngootimpaago Allah. Wa qad hadani, Allah fewni kam fewde e ngootimpaago mum. Wala akhafu, min mi hulaani, ma tushrikuna, ko ndenndinton ko, bihi, e mum jalaŋeeji ɗi, mi hulaani bone mumen. Illa so wonaa an yasha'a rabbi shay'an, so wonaa jooma mo haaja e memnude mi huunde. So tawi jooma mo haaji memnude mi huunde noon mematam. Wasi'a, yaajani, rabbi, joomam, kulla shay'in, kala huunde yo huunde, ilman, ganndal. Afala tadhakkaruna, ko haɗi miiccoɗon, nganndon jeyɗo ɗum o wiyetee Allah, ngoonɗinon. Wa kayfa akhafu, holno kuldanmi, ma ashraktum, ko ndenndinton e Allah ko? Min holno kuldanmi ɗum, ɗum nafata, lorlata? Wala takhafuna, te wal haalu onon on kulaani, annakum, wonde onon, ashraktum billahi, on ndenndini Allah dewal ko wonaa Allah, ko ngannduɗaa, ma lam yunazzil bihi, ko Allah jippinaani e reweede ɗum, alaykum, e mooɗon, sulɗaanan, daliilu. Wa huwal qaadiru, te wal haalu Allah woni kattanɗo, ala kulli shay'in, e kala huunde. Allah wi, fa ayyul fariqayni, hol fof e pelle, ahaqqu, ɓurde haandude, bil amni, e hoolaare? Mbele ko minen juulɓe ɓe, walla ko onon ɓe ngonaa juulɓe ɓe, in kuntum ta'lamuna, tawde oɗon laati moɗon nganndi. Alladhina, Allah wi noon, Allah walli mo ɗo, jaabani mo.